Oɗon keɗo RFI fulfulde yamde jeetati silmaji capantati woni Banjul, yamde sappo silmaji capantati woni Paris. Yonti nantinde on kabaruji ɗi. Ahmadou Baroba. E gardidi kabaruji men ɗi to leydi Afrique du Sud, kulol na mbiyen fayre no woodi ko fewti e wasde walla mbiyen ngakkere essence e nguure e saha sipiroji baɗɗi capanɗe jeeɗiɗi mayuɓe. E on saha golle ngala sariya no ƴetta ko fewti e kade haɓade ñaw coronavirus orgal markugol ngol koko dartina. To leydi Mali, fedde MINUSMA joƴƴini kawrital mawgal hakkunde mabɓe e yimɓe CNT, ɗum woni yimɓe dariɓe darde député en to Mali. Kawrital ngal fawi andinde ko woni nanodiral sifanogal hakkunde laamu Mali e pelle murtuɓe. Ma en gartu hen e nder kabaruji ɗi. To Émirats Arabes Unis udditi ambassadeur mabɓe to Israël e alarba hanki o balɗe seeɗa caggal nde Israël udditno kañumne ambassadeur mum to Abu Dhabi ko jaɓɓal payodingal ngam nawrude yeeso jokkodiral ɗe leyɗele ɗiɗi. Tedduɓe koni woni toɓe mawɗe ɗe. Bisimilla mon e kabaruji ɗi. To leydi Afrique du Sud puɗɗortoɗen, kulol na mbiyen fayre no woodi ko fewti e wasde walla mbiyen ngakkere essence e gasoil e nguure e saha sipiroji walla baɗɗi fodde capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi mayuɓe. E on saha golle ngala sariya no ƴetta ko fewti e kaɗe haɓade ñaw coronavirus orgal markugal rafi coronavirus ngol koko dartina. Kettoɗen jantore Aliou Kandi. kulol ngakkere nyamete e lellugol essence ina ɗamina e nder leydi Afrique du Sud caggal nde ɗi fitinaji waɗi e nder leydi ndi fodde balɗe 6 ha ɗum saabi ko ɓuri capanɗe 7 neɗɗo mayde ɓeydi e ɗum tampere angal golle ko ɓiɓɓe leydi ndi gondi e peeje ƴettaɗe ngam haɓugol laygol coronavirus. wono hanki mum mbaylaari ɓurdi wawde tottirde carburant e nder KwaZulu Natal uddino damude muɗum. remoɓe ɓene kolliti donki yaltinde yeyanteri mu'en nde tawno laabi jahoɗi Johannesburg laamorgo ngo no udda gila fitinaji ɗi puɗɗi. marke coronavirus no dartina sabu caɗele ɗen hay fedde safroɓe wiyetende Médecins Sans Frontières arnoɓe haɓade Covid-19 dartini golle mabɓe. limore sakkitinde nde e ɗin fitinaji ko ɓuri capanɗe 7 neɗɗo fodde ujunere e ko fawi neɗɗo nangama. dental leyɗele Afrique kolliti jaɓani ɗi wadduji ɓe noddi yo fitinaji ɗi dartine ko ɓuri yawde. To Éthiopie kon koɓe Tigré mbaɗi fiyande talata ngam heɓtude rewo Éthiopie e saha fiyande ɗe ɓe memi daka egguɓe ɗi kareli mbannoɗi gila lebbi 7 joni no teska toon alhaaliji musɗi gila e heege e egguɓe yimɓeɓe. To Mali paɗen, fedde MINUSMA joƴƴini kawrital mawgal hakkunde mabɓe e yimɓe CNT, ɗum woni yimɓe dariɓe darde député en Mali. kawrital ngal fawi andinde ko woni nanodiral sifanogal hakkunde laamu Mali e pelle murtuɓe e pelle murtunoɓe. golle ɗe fuɗɗi gila ñande 13 lewru ndu gonɗen to gallewal CICB, kono ha joni fadaji fotani taw. jantore Dieynaba Sow. ko hande watta balɗe 3 hertiyankoɓe e yimɓe CNT daraniɓe darde députéji Mali ene tottodira konguɗi ko fawi e nanodiral cifanogal hakkunde laamu leydi ndi e pelle murtunoɓe. e nder mun Iknan Ag Souleymani goto e pelle murtunoɓe tawaɗo e fedde CNT holliti nanodiral ngal wawa accirede noon. Aujourd'hui après 8 ans hande caggal duuɓi 7 jeeɗiɗi walla duuɓi 6 e nder laamu ngu ɓaawo ɗum fuu ɓe wi joni ko yomin wallin sera ngal halde fotti ma wattiten awa on aadi goɗɗum goo ngam yimɓe ɓen anda e ɗey caɗele fuu fi heɓugo ɗo aadi ɗum wona laawol sabu ngal halde fotti ko hakkunde men fuu mo ɓe woppi ko namdotono kon ngam min siifa ngal paamodiral e ballal goomu windere nde soutenu par la communauté internationale. ɗum noon haɗani kadi wona yimɓe CNT wiɓe jaɓanani nanodiral ngal hono Nusar. awa jaɓiɓe laamu ngu e nder temedere maɓɓe hunu ɗum 60 ha 70 ko ɓe murtuɓe. ɗum woni ɓe wawi immade ñande goo haɓɓa ha yora heddiɓe ɓen si ɓe mawnina jeegol hoore maɓɓe. ñande jeegol lewrunoya ɓuru kala murtuɓe Azawad teddinayi ñalande nde ɓe jeeyi hoore maɓɓe e yeeso MINUSMA. dental ngal golle mun ko hande timmata to gallewal CICB Bamako. Dieynaba Sow, Bamako, RFI.
Jenaba Sow a jarama. Holko woni toɓɓe heɓade ɗe golliraka e kawral hakkunde dozonkoɓe e jadiyankoɓe e lamorde ñono ɗum ko to diwal Mali ɗum ko namdal ɗe toɓɓe woni sababu immagol bone hakkunde ɗe pelle ɗiɗi e wiide walde dinaji Mali ko nen waɗi kaldal kawral hakkunde mabɓe ngam keɓen famamuya e ɗe toɓɓe kettoɗen jantore Minati Diallo. E wi keƴaɗo walde dinaji Mali toɓɓeɗe pelle ɗiɗi ɗe kawre mun koɗe jeegon. Mohamed Moufa Aydara sifanike en yoga eɗen toɓɓe. Toɓɓere adande nde ko alhaali tajugol leɗɗe kecce rewi hen ko hakkude jomen jawdi jahuri ndi e remoɓe ɓe. Toɓɓere tateɓere nde ko nde nanodiral ngal FIFA min mbi ko fof en ina mbawi yaade haajuji mumen no belira. Doso en fulɓe ɓe e fof fulɓe ɓe kani ina mbawi natnude jawɗele mumen ɗe nayɗi e baaliɗi fof. Sine Dambale jottinowo kabaruji walde dosonkoɓe e lamorgo ñono andintini golleji ɗiɓe gaɗi ngam jokkude toɓɓe kawrare ɗe. Horejo jiyadiyankoɓe mo kaldanni wi kan yoga e yimɓe amen dosonkoɓe filtini gure fulɓe mi wimo ɗum wana gonga. Giɗo am ana dogofiri wi kam kañum e hoore mum tappi mbagu e andintini leɗɗe kecce fati taƴe sabi so jomum waɗi leɗɗe ɗe e ley wuro ngo dosonkoɓe ɓe ɓamta sabi ɗum ɓe kawri e jiyadiyankoɓe ɓe fati leɗɗe kecce taƴe. Yalla won ɓiɓɓe gure ɗe ɓe galda walla jiɗa kawral ngal. Modibo Gali Cissé kertoriɗo rawi ndenagu wonko wi en. ɗo mbuɓɓi ɗe hono ɗo pirgiti ɗo ana woɗɗi gila nde kawral ngal heɓetende won lohotoɓe andaɓe ɓe jiɗano kawral ngal nden no fey ko kawral ngal heɓa laamu ñono ko lohotoɓe heeduɓe laamu markala seri bala e dugabugu ana keddino golluji cuɓuɗi wiyama yimɓe dosonkoɓe yogaɓe lohotoɓe ƴiwruɓe e laamu ñono ana tawda e mabɓe ɗum. Andintinde gilla darnugol kawral ngal hollita ko yaata yimɓe joyon maayi e bihol pelle ɗiɗɗe. Payen to leydi Gambia suudu ñawirdu Banjul soki kaddi gurdam Yakuba Touré tumanoɗo wargo Ousmane Koro Cissé gonnoɗo jagorɗo halfinaɗo ngalu leydi ndi. Yakuba Touré ko goto e ɓattinoɓe Yaya Jammeh horejo kiɗɗo Gambi o wonino jagorɗo. Fatima Sow. Yankuba Touré ñawa toon to suudu ñawirdu mawdu wondu Banjul kanko noon e jeeno e ɓurnoɓe ɓadade hoorejo leydi giwnoɗo hitande ujunaje ɗiɗi e sappo e jeegom hono Yaya Jammeh yaltini ñaworde hande ko on ñawo mawɗo biyeteɗo Ibrahima Diaité o holli wonde tuumaji pawnoɗe hoɗɗuji Yankuba Touré ñaworde nde gonɗinini ɗum nde tawno Ousmane Koro Cissé gonnoɗo jagorgal kalfinegal kala ko fate koppareje e nder leydi he e hitande ujunere temed jeenayyi capanɗe jeenayyi e joyi laamu Yaya Jammeh ko kanko tigi wari ɗum o wi noon ñaworde nde fawe dow Yankuba Touré kollerade kandi gurdam makko e kaso he ɗum noon waɗi duuɓi 26 gila ɗum ɗon waɗi ko hande noon gonga o yalti. Fatima Sow Bonjour RFI. Émirats Arabes Unis udditi ambassadeur mum to Israël e alarba hanki balɗe seeɗa caggal nde Israël udditno kañumne ambassadeur mum to Abu Dhabi ko jaɓɓuwal payodingal ngam nawrude yeeso jokkodiral ɗe leyɗele ɗiɗi. Aissa Sow. caggal nde udditgol ko ɓoyani ambassade Israël to Abu Dhabi. Émirats Arabes Unis udditi hande to Tel Aviv ambassade mumen gadiɗo ɗum ko dawal tiɗgal e ɗannugol jokkodiral leyɗe ɗiɗi ɗe. Émirats Arabes Unis wonti leydi arabeɓe tata ɓirdi e joguidi ambassade e nder leydi Israël caggal Égypte e Jordanie. Israël e Émirats Arabes Unis ko leyɗe ɗiɗi jaadude e kesam eɗen mbawi tubnade ɗum ngam gollidde e janggo ɓamti e ɓurɗo dejje wonanɗe leyɗe men ɗiɗi ɗe e diwan o. ko ɗum woni konngudi ɗi ambassadeur Émirats Arabes Unis Mohammed Mahmoud Fateh Ali Al-Khaja suuti e uddirgol on ambassade. Hoorejo Israël Isaac Herzog tawtorama on kew o ɓeydi hen ngal nanodiral ko pattam lamiwal potngal sareede e leyɗe goɗɗe jiɗɗe jaam hakkunde mumen e Israël. To Pakistan konukoɓe halfinaɓe rende keeri Pakistan kutorima gaz lacrymogène hande alkamisa ngam riwde fodde temedde yimɓe yinnoɓe yawtude daka kerol hakkunde Pakistan e Afghanistan o daka renno ɗum ko Taliban en e wiide ardiɓe diwal ngal fodde 400 neɗɗo yidno yawtude kerol ngol hande alkamisa subaka. George Bush horejo kiɗɗo Amérique holliti mette mum e ko konukoɓe leyɗele ɗe ngoni yaltude Afghanistan e wiide makko ko ɗum jumre mawnde. Tedduɓe gasi haalaɓi ko aranno en e kabruji men e ɗemgal fulfulde en garat joni e rogere men ɗimmere nde.
yamde jetati fawi silmaji capande nayi ɗo e Dakar. E rogere men ɗimmere nde koɗo men hande ko Gabriel Kane tergal société civile Sénégal daraniɗo hakkeji rewɓe e sukaɓe hande ko ñalande aduniyankore teddinirande mbawka sukaɓe timminirten ko e taskaram faggude bamtare Afrique joni o tedduɓe en garat e kabaruji men coftal ɓalli jareten hen ko lobbo labaɗo ɗum woni Aissatou Ly. Coftal ɓalli. Aissatou. Naam banelayne. Jomalla walema jambola salminama wodi biɗo woni kañum koye doketo mi anda ko taybas wite mi anda ko doke min gonmi koye kala ka e tiggorde nde ewa a famina mi famino feewi awa yo Allah waltir jaam amina ɗum noon Aissatou mi salminima a salminama banelayne mi salmini kadi heeɗiɓe ɓe mbadi kubtinde holko woni kabaruji coftal ɓalli hande bandirayni e kabaruji coftal ɓalli hande ɗi kalten ko haala kawgel fukko koyngel noddirtengel ko safa en kaalino ɗum hanki ngel kawgel hawridini ko diɗɗe leyɗe Afrique banggue worgo en mbino kadi diɗɗal Sénégal bismama hen e kadi so ngel hawi diɗɗal Malawi ma ngel tawe demi finale ɗum woni ɗum noon waɗi hanki sukaɓe ɓe Joseph Koto eltata kawi Malawi mbaddi 2-1 e kawdire e demi final baɗoje janggu Sénégal ma foto Eswatini wonata koye yamɗe 15 weeyo adunayonkore hade nden noon Afrique du Sud diɗɗal jaɓɓingal kawgel ngel ma hawdire e Mozambique wonata koye yamɗe 12 weeyo adunayonkore Amadou Barba goɗɗum ko kaleten e kabruji coftal ɓalli ko hande ɗi woni haala Yohan Wissa non Amadou Barba o woni ɓi leydi Congo petto balli diɗɗal Lorient suka debbo goto tawnomo noon e galle makko yuppimo ndiyam acide e yeeso makko ha memi guite ɗe jam ɗum waɗi ko ñande jamma alkamis go naati aljuma ɗiɗi e lewru no gonɗen ndu gila nden noon kanko Yohan o wonno ko l'hôpital alarba hanki nde o holliri natal makko e hello Instagram andinde joni kam o yalti l'hôpital ko mawɗum no fewi omo jokki safrade Amadou Barba timminirten Aissatou kabruji ɗi ko haala rugby non Banel Aidé hade ɗum tan artude o kabaru woni kabaru Gianluigi Donnarumma wonno deno o dakaji diɗɗal Italie o tawti PSG gilla hanki ma o heddoton non ha hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e jeegom joni en gartate haala kawdire qualification kawgel rugby Africa Cup ɗum noon hanki diɗɗal Algérie ngal koko nirɓini e yeeso Ghana ɓe kawa ko mbaddi nogas e ɗiɗi taw diɗɗal Ghana ngal walla mbiyen diɗɗal Algérie ngal heeɓi tan ko mbaddi nogas wadde hankadi belko waku walla mbiyen ɗaminare mo ngal diɗɗal jogino tawede kawgel adunayankore rugby baɗo weli hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e tati to France ustima no fewi andinde noon Algérie ma hawdiri e Uganda aletta arore nde Aissatou Ly a jarama Allah jarama a jarama no fewi Seydi Ly Seydi Ba koɗo men hande on paami koɗo men hande ko Gabriel Kane tergal société civile Sénégal daraniɗo hakkeji rewɓe e sukaɓe hande ko ñalande aduniyankore teddinirande mbawko sukaɓe fedde leyɗele dentuɗe o ni ƴetti e ñalawma saabu wallugol sukaɓe heɓugol golle Ibrahima Timbi Ba yewtidi e Gabriel Kane ko fati e nde ñalande kettoɗen ɓe Gabriel Kane a jarama no mbaɗɗa hande ko ñalande adnayankore fatinde e mbawka sukaɓe o ñalorma ƴettama saabu wallugol sukaɓe heɓugol golle an ko suka debbo daraniɗo hakkeji ɗimmoɓe ma ko woni yi'ango ma e mbawka woɓɓe na mbawdi sukaɓe Afrique naɓe hande sukaɓe Afrique naɓe hande sida ƴeewa e nder aduna o foof sukaɓe Afrique naɓe ɓuuri hewde jeunesse Afrique ɓuuri hewde e nder aduna he joni hande sukaɓe Afrique naɓe ɓe foti janggude déjà ɓe mbaɗa formation ji mabɓe ɓe mbaɗa stage uji mabɓe laamu ngu kadi e yimɓeɓe kadi mballa sukaɓe ɓe mbawa gollude ɗo Afrique ɓe mbasa yaade caggal leydi walla ɓe mbasa ƴettude pirogaji ɗi eɓe jaaha extérieur eɓe jetta gueejo eɓe yaaha eɓe mayoya e ladde jande ko honno fewdori Afrique buyno sikki buyno tamƴini ara jande sukaɓe fewani Afrique no yiruɗa jande sukaɓe Afrique naɓe professeur uji wawɓe janginde foof hande ɓe natti wonde Afrique kamɓe foof ɓe jetti Europe sa ƴeewi e filiére uji scientifique ɗi foof
kala maɓɓe bawɗo seeɗa tan yahat Europe walla yahat Amérique wona yaha toon joni kamɓe ɓe mbawata janginde sukaɓe Afrique naɓe ɓe jahat Europe ɓe jangina sukaɓe Europe naɓe hande pour jangde Afrique naɓe wawa moƴƴude il faut que scientifique uji ɗi e professeur uji mawɗi wonɓe caggal leydi ɓe ɓe garta Afrique ɓe mballa sukaɓe Afrique naɓe ɓe mbaɗa ɓe formé pour que janggo min mbawa wonde Afrique mo gandanɗa sukaɓe ɓe jogui expérience moƴƴuɗo. hande Afrique hino perdude woɓɓe ina hino hayrude e sukaɓe mum hewɓe saabu hiɓe yaade ka maaje ɓe maaya e ɗen maaje woɓɓe yaha leyɗe porto heddo toon ko honɗum lamɓe Afrique ko honɗum yimɓe Afrique hani waɗude gam haɗugol ɗum yiide hande no Covid o waɗini hande ko Europe ɓuuri tappude Afrique e maayoɓe e nder Covid nder Europe ɓuuri mayde hande africain ji ɗi yoɓe gandune kala ko wawi waɗede hande e aduna he avenir o ko Afrique waɗi par ce que Europe caggal leydi kamɓe ɓe mbaɗi foof leydi mabɓe hande sukaɓe yahoɓe Europe ɓe yoɓe gandune chance o e avenir o hande ko ɗo Afrique woni e kadi état ji ɗi ɓe mballa sukaɓe ɓe paminaɓe ɗum sukaɓe Afrique naɓe hewɓe no woodi ɓe ala mecce woɓɓe ɓen hara janggani ko hani waɗude gam waylugol ɗum gam wallugol ɓen ɓe jangga wallugol ɓen ɓe heɓa mecce woɓɓe hara duuɓi mabɓe towi ɓen aɗanne hande mo mbiɗa foof yo ara yaha guese to ƴeewoya so tawi no wawi remde mo mbiɗa yo am remoya foof wiyatma ko remoyta woni métier ji gandanɗa hande Afrique ne sohli ɗum e nder gueƴe e nder ladde nde ɓe nawa yimɓe ɓe toon ɓe jaaha ɓe liggoyo toon pour ɓe nafa société o ɗum ne so ɓeere ɓe ngalla meccal yo état wadde plan de formation mo gandanɗa ko mawɓe ɓe gandanɗa ɓe ngalla meccal ɓe ngalla liggey ɓe mballa ɓe daña meccal mo gandanɗa waɗat utile société o hino woodi sukaɓe ɓe mbawdi mum walla mbawka mum timmi kono dañugol golle hino sattani ɓe tentini ka laamorɗi ko hani waɗude fiyo sukaɓe e ɗuuɗu ka laamorɗi woni mawɓe hewde hande ɓe poti yaade retraite ɓe salima yaade retraite par ce que eɓe jooɗi toon ɓenne kadi soɓe jeehi retraite ko sukaɓe mabɓe ɓe gaddata par ce que ko ɓinguel mabɓe ɓe gaddata walla ko taniɓe mabɓe ɓe gaddata walla ko ɓi neɗɗo moɓe andi donc favoritisme moɓe mbaɗata on ɗon tahata sukaɓe dañɓe compétence ɓe mbawa dañde poste uji moƴƴuɗi par ce que poste uji moƴƴuɗi hande foof ko relation walla ko piston neɗɗo nawma toon ɓuuri webde ɗum ne emin poti wadde des procédure mo gandanɗa so tawi neɗɗo ala compétence tan ƴettetake poste uji mawɗi ɗi hande sariyaji hino ƴetta gam wallugol sukaɓe innugol yo sukaɓe ɓen rewɓe ɓen woni ko sukaɓe worɓe ɓe foppiyoɓe heɓu golle ɓe tawe e laamorɗi hara ɗin sariyaji hino teddina mais ligguey ne heddi ina teddina surtout ɗo Sénégal ɗo ha ɗo Mauritanie ɗo sa yeehi ina teddina politique aji ɗinen hen kono yoɓe jokku golle par ce que ne heddi ko heewi yoɓe jokku golle no feewi duuɗe jangguirɗe on mbama saabu corona virus sukaɓe yoppi jande tampere ɓeydima holko hani waɗude gam wallugol sukaɓe sayi o coronavirus aɗani hande kam coronavirus o ko maladie mo gandanɗa nane aduna foof hade wadde accompagné e yoɓe janggo yoɓe mbaɗ ɗum priorité o hande ko yo yimɓe mbas wadde contamination foof yo coronavirus yomin gari ɗum woni priorité o kono sa yi joni enseignement à distance ordinateur uji ɗi internet o infrastructure uji noon eɓe foti wawde ɗum wadde développé pour que sukaɓe ɓe noon ɓe wawa joɗade galle mabɓe ɓe wawa janggude galle mabɓe taw ɓe yahata école eɓe ƴettoya toon rafi o karawnagol Gabriel Kane yewtay fi sukaɓe rewɓe hino tampi Afrique woɓɓe wawata jangude woɓɓe hino mari sondiaji hande holko hani wadde gam wallugol cukaloye deyoyi e nder Afrique sukaɓe rewɓe ɓe hande koɓe wawi wadde hande e aduna ina heewi kala ko gorko wawi wadde hande e liggey e jangde eɓe foti wadde il faut que institution ji ɓe yaaha ɓe kalda e parent ji ɗi ɓe goppa sukaɓe rewɓe ɓe jaaha ɓe janggoya ɓe mbawa janggo wallude parent ji mabɓe ɓe mbawa janggo wallude kadi worɓe mabɓe so jeunesse o waɗaka éduqué waɗaka instruit tan état o so ɓooyi tan ko yimɓe jambureɓe yimɓe état ji goɗɗi garata ƴettata wonta état de tutelle donc autonomie wawata wonde démocratie wawata wonde ko importance sukaɓe janggoya pour janggo e jaam ɓe mbawa dañde liberté état mabɓe. Gabriel Kane mi jarnima. A jarama. Amadou Baro. tedduɓe ko ɓuri tengtude e kabaruji ɗi to leydi Afrique du Sud kulol no woodi ko fewti e wasde na mbiyen ngakkere essence e gasoil e nguure e saaha sippiroji baɗɗi 90 mayuɓe e on saaha golle ngala sariya no ƴetta ko fewti e kaaɗe haɓade ñaw coronavirus orgal markugol falagol coronavirus dartinama to Mali fedde MINUSMA joƴƴini kawrital mawgal hakkunde mabɓe e yimɓe CNT ɗum woni yimɓe dariɓe daraniɓe député ɓe Mali walla mbiyen dariɓe darde député Mali kawrital ngal fawi andinde ko woni nanodiral sifanogal hakkunde laamu Mali e pelle murtuɓe en keɗima jantore nultodiraɗo men Dieynaba Sow
joni o en timminirat ɗum e taskaram faggude e ɓamtare afrique tedduɓe oɗon mbawi jokkude heɗade RFI fulfulde kabruji ɗi ma gartu saga yamde 13 ɗo e nden yo jaam e kisal wone moon o taskara